joni dow joɗorgal ngal kanko ma mo wartiroyi agenda ɗum ittugo lumo gonɗon en darai kallo ɗiɗaɓa on anduɗen joni ndiyam regake demoɓe fuɗɗake geseji maɓɓe yimɓe ndema duroɓe bo dama bano anduɗen durgol kam ɗum gushe ɗum na nyande ɗum durata na'i kam ko e ɗum hona yahay ɗi nyama to ɗum ma e min daren kamɗon musamman dow matsaloliji ɗum heɓata hakkude duroɓe e demoɓe yimbo koye anduro dole anda e ɗon lokaci an e hoore maɗa a yahay e dabbaji maɗa nden bo lokaci jiɗa ko sukaɓe famaɓe ɓe mbawai jogana boma dabbaji maɗa ɗum en darowa to alhamdulillahi min fuɗɗai agenda meɗen ɗum fuɗɗa Modibo Usman balɗe ɗo nihi en nani habaru haraburanko ardini mo ittai lumo gonɗon ɗinango waje maraban jama'a waje zawanna ko bo ɓe mbi'a waje jelna to hakkudeji ɗin ɗon dai ɗi fumaji to fuɗa min ko mi yiɗi ni e nanoɓe e daroɓe fama e zuwa e yago joni koye woni ko kan state government ko woni ko gwamnajo bi'i dalili muɗum ɗum ittugo lumo gonɗon daga ɗon ngo yare nihi ngo wonɗon sannan ɗiɗaɓa ɗon to ɗum yarata lumo ngon irin ɗuma moriya ɗum heɓata ɓurɗum ɗum heɓata ɗo ɗon sannan koye woni ko ɗum watta ɗo to lumo ngon ngo ittete joni Allah sabbinani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم بندرات فلبة مسلمين نون إير مسلمين إسلام حولي كانغون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام وننو موديبو بكر إبراهيم إن شاء الله دراسة رسالين kowa dai nani habaru ngo lumo ngo gonnati a filato wi ittango horango yarango banye bano nonno o wi'i non ɗum nangata yaaki o wi'a horayngo toye to na wai horol ngol joni enen fa fulɓe fa go'o ngo lumo fa ɓe ngo ampanoto enen fulɓe ngo ampanoto ko ɓuri wonɗon woɓɓe ma e ampano e maggo amman ko ɓuri ɗuɗal ampanaki maggo enen fulɓe enen ɓuri ampanaki maggo ngam lumo ngo hande ton to ngo hoccama ngo yarama banye a tawai ton ɗum kila wala mamaki ma tawa kila tsaro wala ɗon ɗum gaɗa majjum a tawai ɗon ma ngam bono non no o wi'i ngo lumo fa e ngo wodi ko nattanta gonnatiya pilato ɗum rabano to ngo lumo ton ɗum to ngo woni ton ɗum to um hoccatango yarango ɗum ton ɗum e nder bigeje ɗe tati ɗe inni fa ta rari ɗen ɗon bigeje fa enen fa to en mbi en jahay nangen to tawi ma e wodi ɗaro ton ɗum to lumo ngo woni to ɗatikin to toye ɗaro wodi kamin jottoɗa lumo ngo ayi ɗon ɗum ma e wodi fa ko yarete ɗon ngo ɓeye bo rata enen fa fulɓe joni fa en gaɗanama fa en garti fa daroggal to leydi meɗen joni ngo lumo en nga gonnatiya filato nga kalen mushiwan ko en har en mbi'a joni fa enen fulɓe fa en keɓi jonde jalto ndi nga jiha meɗen filato on ton gonnajo saliɗo e dow laamu makko heɓi jonde jam o ma ko wari sey yowi to dow e dow jonde jande ɗon har enen fulɓe ma en piya to gabaje men en mbi'a en keɓi jonde jam fa to gonnatiya pilato nga bo ɗon ɗum gonɗon lumo ngo giɗen fa kango keɓeten enen en kocca enen fulɓe fa en ngala goɗɗum salaire ko ɓurani en wato gonɗon lumo en ngala goɗɗum banki ɗum jeheten itten ceede meɗen to na to gonɗon lumo haaja maɗa ɗum gaɗata nyandere goo ɗum miliyanji fal sey gara jara mardi maɗa sey keɓa ɗin ɗon miliyanji ngam ja biyoɗa bukata maɗa ko sey wi a'a gonɗon lumo ittaygo ɗon ɗum
yarango to wonde bigere, nden ɗon bigere fa a yi nder ɗuma nde yahata nder ɗume nder a yahay nder ɓerɗe ɗiɗi. Laawol ngol a hulay, ton ɗum ma to luumo ngon a hulay to goɗɗum fofa kila ma tsaro wala ɗon ɗum. Ɗo ɗum ma to ngo woni joni ma en kula banye sharel to fitina ummake hakko wi'an woccingo yaringo ton wonde bigere. To min ɗo emi nodda gonnatiya Pilato ga Allah enen fa fulɓe fa ɓiɓɓe leydi, enen ma fulɓe fa ɓiɓɓe Najeriya ko? Ɓiɓɓe Najeriya ɓiɓɓe bo jiha Filato ɗum enen ma fulɓe ɓen. To saboda majjum ga Allah min emi nodda gonnatiya Filato nga rarana en wato neɗɗakuji min enen ma ayi nga ampano ɗum ɗo rammano ɗum ɗon ɗume fofata ittuki ɗum ɗon o heɓata ɗum joni ɗum ɓuri ɗum ɗon rammano ɗum o heɓata ɗum dalili nattuki mardiji ɗon ɗum. To ayi gaskiya min emi nodda gonnatiya Filato Allah nga rara enen fulɓe. Assalamu alaikum. Alaikum salam. To modibbo Allah sago alkhairi nden ko mi yidno mi nana ko daroɓe nana fama zuwa joni onon jahayɓe lumo gonɗon e ɗon sahihi hala gwamnati bi on ko jeyta itta lumo gonɗo? Gaskiya min mi wala laɓural ngal gonnati wi ittai gonɗon lumo horango banye ngam waɗa goɗɗum. Mi wala laɓural to dow hunde ɗum. To dama ɗiɗaɓa mi yi har a waddi dow maka alfanu lumo ngon to meɗen enen fulɓe, to gwamnati to waddugo ko ballugo jonde jam to leydi mi a memi kanɗon. So amma har joni dow maka lumo ngon ɗon bono no mbiɗa lallai enen fulɓe joni en ngalana goɗɗum wuri to mbiten en jahay majjinen keɓen jawdi bonnuɗon ko wonta ɗon. Ɗiɗaɓa ceede nattanoɗe gwamnati jaha Plateau to luuɓe fuu ɗe ɗum wondi to Plateau to lumo gonɗon to ngo jangayi ngo jangayi ɗiɗi ngo ƴaɓɓatako tati. Luuɓe gonduɗen fuu to Plateau kap irin luuɓe dankali na luuɓe timatir na luuɓe koye kap luuɓe gonduɗen to nder luuɓe gaddanoɗe state government ceede to lumo gonɗon to ngo jangayi number 1 ngo jangayi number 2 ko number 3. So ayi kan hoore mum gwamnati handi waɗa la'akari e kanɗon rara kanɗon. To sai dai ɗo kadi ko en keɓtayi kila kan gwamnati andi gwamnati fuu kullum kanum ɓuri andugo kap ko yahata. Enen ɗo ni e ɗon ko anduɗen gwamnati e andi ɗum kila e ɗon goɗɗum min no min sekata e ɗon goɗɗum ko gwamnati yiɗi waɗugo ɗon ɗum andi bo gwamnati kanum kullum nder lissafi wondi ko woni ko waɗata heɓa ko woni ko waɗata heɓata. Ila gwamnati yahi raroyi yi'i e ɗon goɗɗum project ɗum waɗata ɗum wanda ceede nattanoje gwamnati ɗum ƴaɓɓoto ceede gwamnati heɓata joni. Sannan kila enen bo to ɗum yarata en joni gwamnati kila no yi'ata to ɗum yarata fulɓe joni ko to ɗum yarata lumo ngon joni jahayɓe lumo ngon ɓe ɓuray nango belɗum to ɗum yahata to ɗum dow ɗum yahata to ngo woni joni. To amma min ko mi yiɗi deidai ɗo gwamnati wara waɗa bayani sahihijum bayani jamun biya a'a kai dari andi bo banye to gwamnati waddi goɗɗum hunde nde hulni duniya to ko lotata gwamnati ko ballata al'umma woni gwamnati hawra on okka on bayani dow majum ɗum ɓe a'a fukkitini hankilloji moɗon ra sannan ɗum jooɗo ɗum tattauno e shuwagabanni en ɗum bolba sab no ɗum famata. Amma nyandere go gwamnati biya kawai kanum woni gwamnati kanum kawai e yiɗi waɗugo kaza to gannan kawai waɗay ɗum ko e sembe min e miya ɗum ballata to waddugo cigaba jahol ɗum ballata to waddugo jonde jam kadi bo ɗum ballata to hawtal hoore wonda ngal kamɓe e ɗum ardi waɗa ka okkugo kamɓe ardiɓe. So emi waɗa fata kamɓe gwamnati ɓe nana hala ka bo ɓe jangay mataki handi ɗum ɓe janga dow maka hala ka mi yiɗi timminen dow ɗo ni woni koye woni noddata kamɓe ardiɓe fulɓe ardiɓe ɗaiɗaiku en gimbo ko lumo go to neɗɗo e hula way iya fulɓe woni ko mbototo ko ko nyamata moriya lumo gon ɗon to risa kanɗon ma gefe ta hayno lumo gon a towai lugga e liba en ma tot a towai ma ɓe na ɗum fulɓe na ɗum lugga en ɓen
woɓɓe ɓe ngalama alaka e na'i kamɓe ma heɓe nyama jawdi sosai ɗon so hande ko ndugu to ɗum mbi ɗum Allah way iya fulɓe kamɓe ngoni ummotoɓe mbi'a ɓe jaɓayi ko riɓe e jogi juuɗe maɓɓe e mbi'a ba ko yaliɓe so ɓe ngaɗanayi en daidai amma sembe lumo ngon woni enen gimba ko enen jangoyta jawdi men wadda ɗum so koni ko noddata ardiɓe en enen fulɓe matakije handiɓe janga ko hundeje handiɓe ngaɗa gimba ko gomnati nanaɓe bo fama ɓe ɗum heɓa maslaha hunde nde ɗo hakkillo e fukki. Bono non no mbiɗa nane ɗum ɗon tabbas ɗum non ɗum bono non no ardiɓe meɗen enen ardiɓe men fulɓe ɓe tawa gonnatiya nga ɓe ƴama nga ɓe mbiya ɗume woni dalili ittuki ngo lumo horango ton a hetti min emi nodda ɓe ton to Allah waɗi ɗumni ɗum ɗum ɓuri mahimmanci to ai gonna on o wi'ay ɓeka ko ɗum ɓuri mahimmanci ɗum joni ɗum heɓata ɗo ɗum ngam non no mbiɗa wala leñol ngol heɓata albarka gonɗon lumo na way fullo tamba har ina fullo leñol wala leñol fere ampano e gonɗon lumo to saboda majjum mi nodda ardiɓe meɗen ɓe tawa ɓaddiɓe gonnati ɓe tawa ɓe bolwana wato jama'are maɓɓe hetta rato huuci to Allah sa ko alheri a lokaci meɗen daga dilli ɗiɗaɓa kam yiɗi noddana en ko darana en ka a takaice joni ndemoɓe natti geseji ndema sannan duroɓe bo e ɗon ngaɗa ka durgo bono no ɓe durayno nane to amma fa kullum ko ɗum hollata ko hautata duroɓe e ndemoɓe kanjum woni bono nihi ɓangare kamɓe duroɓe ɗum mbi'a ɓe jofida dabbaji maɓɓe e suka hoy famaro ko wonta ɗon sannan hande to ɗum mbi'i suka famaro kanko woni to jawdi to matsala heɓake sannan idan ko fulɓe meɗen har joni ɓe famai ko miɗi mi maɓɓitana ɓe fama dabbaji ɗiɗi on en andi bo jawdi wonta ɗon yimɓe koy ta yaridi lumo a andi miliyanji keɓata ɗum hande misali ɗum mbi'a janga miliyan 10 cash cede to Ghana must go ko to buhu ko to leda sannan a yiɗi mo okkata cede ɗin ɗon o waɗa ka waylitangoma cede ɗin ɗon yimɓe koy ɗi ɓeydo anya mi'a ɗum jangay ɗum okka suka cede ɗin ɗon ɗum jangay ɗum okka mo wala hankali cede ɗin ɗon ɗum jangay ɗum okka goɗɗo mo ɗum yerdedaki e jamu mum e hankali muɗum cede ɗin ɗon ai ka non ka waɗata ko ai ta natti nder garire joni a towai shagoho yan kasuwa e mawɓe ko da sukaɓe famarɓe ɗon a towai ɓe kamɓe ko'e maɓɓe eɓe jooɗi ɗum ɓe jaɓata ɓe ngaɗa goɗɗum ko ɓuri ɗum ɗon hankali maɓɓe e jamu maɓɓe e ko'e maɓɓe eɓe jooɗi ɗum amma ko jeyi eni en gondi miliyanji ɗin ɗon to ladde mbiyan wai en jangay suka koye famaroy jowankoye dow ɗum ɗon enen mo jehen nangoyen goɗɗum ko nangay ko rebi jawdi nin ɗon sannan ɓen non sukaɓe ɓe accuɗen kullum ɓe ngaɗa ka waddunoygo en probléme ji ɗi jawdi nin ɗon kadi kayri watta ka dillugol yande emi tattauno e woɓɓe waynaɓe e wiyaɓe kai ko jeyi denno ɗum heɓtano waynaɓe ɓe ɗan wujje hoy pamaroy koye baali har hewti na'i sannan kadi ɗum tawtaɓe e yarereji e goɗɗum wimi hunaniyam mbimi andi Allah joni waynaɓe aksari maɓɓe beelo nattintaɓe dow kanɗo ɗum jangoymo ɗum wara ɗum yiwamo dow jawdi wonda to ɗum waylayno cede ɗen di ƴaɓɓake miliyan 100 to amma komo nyamata sai warta ayike hande to o gamako warayno iya kawai to wari hankali mum kawai dow na'i ɗin ɗon giya ja'i giya woni ja'aki giya woni yamɗiki giya woni giyamɗa amma ko o nyamata kam a'a to mo masake he ɗum waddunomo goɗɗum raɗɗum ɗon nde kawai ɗum lallaɓo kawai mo nyama dow majum so hala gonga mawɗo en wala lokaci dow nihi a miɗi noddoɓe ɗum okka ko da yimɓe tato daga ɗon hemi okkuma bolba hala maɗa karshe to yiɗi sai mema dow ɗo ni sai hallaloɗen noddomo fuɗɗam assalamu aleykum waaleykum salam nam Allah rene ɗum mami jam kala mami jam to muna jin kam Malam Murtala a gurguje amin mun gode amin Malam Murtala mun gode na'am assalamu alaikum to dilli assalamu alaikum wa alaikum assalam Allah rene ɗum momin boldata
To Modibbo jaɓɓama e nastol ko woni shawari maɗa? Abduga wonta salluga wongo min nanta biyaɗum ko tinetta zara de halata mammi jagoɗo ɗo nenno handa Naam. waɗde ɓangare waynaɓe kuma ɓangare waynaɓe e ndi koye handa walla Amin amin. waɗake Amin, Allah sako alkhairi. Naam. assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam gode do jamani amire To a hinnama. ne gureji no hakiji no kokari Allah yettama ɗum moy mo nanma e mon oto. min gudumo waɗo mi hokkata kam en gonɗon luumo ngo Allah hokki en ngo bukor Non. min mi nodda jagorori en meɗen mawɓe to ni haali heɓotono to ɓe jooɗake to ni o gomnajo ɗuɓe mi nana mbiya ɗum horata luumo ngon ɗo e ngo wondi masaloliji to ni ɓe awla to ɓe daari ɓe ji luumo ngo to e ngo wondi masaloliji to ɗum jooɗo ɗum tattako ɗum tattata ɗum wartirta luumo ngon Non. to ɓangare ɗefol ɓe cuɓe to to ɓangare mum sahaaje ɗo to ɗum waɗi shawariji kawai ɗum wattirana en luuɓe men ɗaɗo Non. yawwa on gatoɗo yaada mona janta mi wa ɗum ko jere waɗe gonɗo gadiri kadi men To Allah sako alkhairi Modibbo Adamu. yawwa moɗo jo Amin amin. Naam. Wa alaikum salam. Eftudande maɗa. Jam kalau eftudande ma. To Aminu eftudande maɗa sosai. Ami yawwa min nan ma joni. Naam. Non. Ra goɗɗo ciccemo kadi. Wa alaikum salam. Jam Allah rene. To Abdourazak ko woni shawari maɗa? To min getti. Aha. Ta noddowo mo yeso. Naam. Wa alaikum salam. Jam Allah rene ɗum moy? Ayya Modibbo to noye zaburi hande? Boɗi. Naam. Non. wato gaskiya ba su gane ko dumo na hande ko tikka do na ji do da tikka do ko ma ko mo ko ni ko to to Non. ko to ngadi ko mo nyame do amma ni na ya ko ni ko to do wa ya ni ko do mo bin anda do ya haka in ala ma do ka nyame go do Non. ni mo hantu ma ko de ya ita ne do ni wodi hantu ma ko to ka do na ita Non. na raji gaba ɗaya ko ɗan kuɗi ya kuɗi yaron ba tsawon kuɗi ne. Ke ta aiki ne ba ne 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 ko wani yaron ko bin ya ma ba Non. ko ne ne ta kuma ya. Yau ne rara tala don gobe ne. Ko wada gobe ko wata iya sa ta mu an ne ba gobe. Non. Allah ya yi ne. Amin min getti. Modibbo Usman aya ɗum sappo e lokaci meɗen dilli. Mi warto e to maɗa. Koni ko noddata ko mbiyata karshe hande. Joni bana non no mbiɗa nane joni halanma woynaɓe e demoɓe joni demal natti. Joni to en daari bono sukaɓe meɗen durowaynoɓe ceeɗu ɓe tokoyɓe fa. To amma joni a yi'a ɓenɗon durowaynoɓe ceeɗu joni lumo ngol dañol waɗantoɓe joni bo kamɓe tan i nayi ka wattako. To kanjum joni komin noddata bandiraɓe meɗen woynaɓe wato neɗɗo pat andi demma sukel tokosel lagganaynoma ceeɗu. To durgol ceeɗu fa daban jurgol joni feere. To joni gaskiya ɓe ɓaddo mardiji maɓɓe ga Allah gam sendira e halanma mi nani ɗum ɗon hanayi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lallai shawari maɗa jamun mawɗum kadi bo mi waɗa fata ɗum nani bo ɗum waɗa amfani e majum. Fuɗɗay mi ɓeyda yettugo ballitoɓe en kullum to groupe bono kan Modibbo Zubairu, Modibbo Muslim hol amma mi hinnima, Modibbo Muhammad Jo South amma a hinnama. E koriɓe ɓe nana ɗum inni inɗe maɓɓe kamɓe kinnama ko moye hinnama bo e waɗani fata alkhairi. Allah kadi bo yaranma en sati warojum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.